Khalifa Auto otoji joɗɗi jontaɗi gummoriɗi to Canada an jiɗɗo auto tiddo belɗo yiide lawol ngol ko gotol wiya e Amadou Tidiane Niang joom Khalifa Auto numéro WhatsApp o ko goto 0015 14 891 06 03 Khalifa Auto ɗoftata on e émission moɗon pinal hanki hande mo Tidiane Yatou Sarr. bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Aya Pindi TV mone moon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen jottade ɗo hen hannde ko noon tigui jettirten junaɓe men jetten seeraɓe men woni hilifaɓe men diine sikki ala ko sehil mon guiɗo fulɓe kala Tidiane Yatou Sarr debbo mo horndolde Saare Niang ko on tigui arti yewtidde moɗon en garti jottade jonde men pinal hanke hande no gownoɗon wiide ni noddi ko sagataɓe ɓiɓɓe fulɓe noddi ko sagataɓe ɓiɓɓe rewɓe fulɓe to gonɗa e to gonirɗa e to dillirta kala dillo e culture tigui pinal hanke hande ene bismi ɗum ɗo hande noon en dañi koɗo en dañi ndanan machallah mo coynoto ɗon guila ɓooy hande dañi tigui bisma ɗum ɗo e plateau men Pindi TV so wiyama holon wiye gorko mo wadde bere e makkaji malla somi jingui mi nawtama horndolde Saare Niang faliɓe heeɓi jeeri so wiyama noon mi wiya ko Issa Ndommane Sy somi nawtima horndolde kadi hay goto wiyata hanani wonde nde won noon neɗɗo ene fecco pecce ɗiɗi debbo kala alaɗo jeeya Hafsatou Samba Tidiane tigui ko debbo mo horndolde ɗum noon en nawtanmo kadi to diri bammakko wadde bere e makkaji min mbima Seydi Sy bisimilla ma ɗo e plateau Pindi TV min jiiɗino yiidema ɗo guila ɓooy bisimilla calmodira e bandiraɓe. min salmitima Tidiane Yatou Sarr ko waɗi fo ko weltare mawɗo e invitation mo guimpiɗon kam o ndeysan par ce que on ɓooyi yidde invité mi guila wona hande mataw ko hande Allah waɗi yen joddo ndeysan donc noon mbawmi tan ko jogade hen weltare e weltanade leñol ndeysan ɗum noon Seydi Sy min beltima no fewi oɗon gandi noon hande noon plateau Boubata Issa jimmi ko plateau Djirba hande so Allah oɗon gandi ko Dande Maayo wode bere ko Dande Maayo horndolde ko Dande Maayo hande noon ma plateau saf ma jiru ma saf ma wul ma yetta ha kadi ɗum noon bisimilla ma dokka yimɓe morso garten e bundi yewtere he eyyi mboɗo heewi udditirde kala saaha oɗo morso on oɗo morso mbami ɗum dédié ko nenam ndeysan e kala debbo aussi ganduɗa hoorema ganniɗo wonde yummiraɗo walla gonɗo yummiraɗo e oɗo nenam ni wiye ene waɗa hen kadi dédié ndeysan fof kadi ne wawi weltinde hen yumma ndeysan bisimilla sifata kecco ɓernde i babam ko jurumdero i nenam ko kecco ɓernde i babam ko jurumdero so yontino jarore i nenam mi jarma i aɗa ɓufta aɗa fompa i ndenɗam i ndiyam e jeygol i ɗoygolam ñalawma nenam i jamma mi yattanano i darde maɗa ha weeta ɗo ponmi jarde nenoyam i nenoyam ko kecco ɓernde i babam ko jurumdero so yontino jarore i nenam mi jarma i aɗa ɓufta aɗa fompa i ndenɗam i ndiyam e jeygol i ɗoygolam ñalawma nenam i jamma mi yattanano i kala ɗo mbawmi yaade o duna nenam i mboɗayo ɓo duwawmaɗan nenam ko duwawma mo soyata i bettumi juuɗe ñaagimi nenam ko duwawma mo soyata i hande mi jara nenam nene so yontino jarde nene
banda ko reedu maɗa isaɗa e ane jaadon isa jooɗima kuufa i biyoma fayi kala i rottantama ñaama kara ko on kay jam fota komi i ñande on ti jarde i nenam mi jaare i aɗa ɓufta aɗa fompa i ndendami ndiyame jeygol i ɗoygolam ñalawma nenam i jamma mi yattanano i darde mbaɗa ha weta ɗo bonni jarde nenoyo. ndeysan ko noon tigi Issa a yimi jarɗo yimeede gati ɓiɗɗo wawa yobde e jinnaɗo mum jinnaɗo ganduɗa e tampere lebbi jeenayyi e sakaji jeenayyi ndeha noon so tawi a yumni yummiraɗo kadi ɗum noon min beltimen no fewi min beltiniri kadi yummiraɓe kala dendagal gonɗo nene tigui mataw teddinirama oɗon morceau ko noon tigui mbiɗa on nani tigui ko Issa Ndomane gorko mo wadde beere e makkaji ko on tigui ganduɗa hande woni ɗo invité meɗen ɗum noon Issa bisimilla Sénégal ne yewnuma Fouta kadi ne yewnuma oɗon gandi Issa machallah oɗon keftinimo tigui oɗon daramo wiyetake en diwan tan e hol gonɗo Issa Thioub par ce que Issa Ndomane Sy eɗen gandi ko baɗɗo golle baɗɗe fayida machallah musique ma ene tindina kadi ene findina kala kadi keɗiɗo ene daña hen famuya ha no hannirta ni gati yimɓe tiiɗani tiiɗi ko jima yimɓeɓe mbawa naftorade ɗum ko jimata ko kadi yimɓeɓe ene naftiri ɗum no fewi par ce que ene tindina ene findina noon haɓe mbima seydi Sy yo Allah lubre ɗum ko juuti somi wi Sénégal ne yewnuma Fouta ne yewnuma par ce que hande a tawetake ɗo e Dakar a tawetake kadi Fouta to tawetɗa hadde eyyi min ɓuurmi tawede ko France eyyi Paris ɓuurmi wonde Paris ɓuurɗa wonde beele musique ma ne yaari toon no jiɗirɗa ni eyyi alhamdulillah par ce que aɗa andi neɗɗo kadi yahat tan ko e niveau mo tolni o eyyi yimɓe surtout kadi leñol men ngol haalpureɓe ko mbaɗami ko kadi ne weeliɓe aɓe nanggui hen no fewi mbawmi tan kadi ko wadde ɓen remercier eyyi tigui ko ɗo puɗɗinoɗa musique malla ko ma jaaɗa ha France puɗɗoɗa wadde musique premier album jaltimi ɗum ko France kono avant ko mbaɗi yaha France premièrement album eyyi jaltimi ɗum ko France 2012 o noon mais avant ko mbaɗi yaha France mbiɗa fijiranno jimɗi ko hunde pijiranmi guila komi cuhleɗo ande komi hunde haade mum wonde meccal il faut wona patient ma eyyi wonno ko patient mi ha ɓooy noon wonti meccal joni kono Issa mbiɗa sikki a tawani Habsatou ne yima noon ala Habsatou kañum wona jimo mi salmini dendam mawnam Habsatou Samba Tidiane hande mi weltima no fewi ko ɓiyam noon joddimi ɗo ɗum noon pamon ɗum onon daroɓe Aya Pindi TV a tawani jimo galle bamama to galle bam ne waɗi welɓe daɓe de mais kono ala ƴettu ɗum tan watte meccal waɗi ko an tan welɓe yimde ka garɗo tan kono artari quoi ala mais min dal ko mataw komi garɗo tan artiste ka garɗo tan aɗa woni artiste voilà beele ɗum yimde taw ronani jimiri sattani jimiri ɗum hokkanimo caɗele seeɗa eyyi ni aɗa wawi wiide ne satti sattani e leñol men des fois ma wodde yiiruɓe jimol ngol ko meccal won hen kadi ma jiiru an ka dimo a fotani yimde gummiɗa koye famille ɓe jimata kono noon mboɗo sikki jimol fawayre e gawlo fawayre e ñeeño fawi tan koye bawɗo yimde mo dande mum weeli bawɗo yimde e bawɗo windude jimol ko hen tan fawi aɗa wawi wonde gawlo tawa wawa yimde gonga tigui ko ɗo ganduɗa ɗo hen gummotoɗa ɗo nde a yaltinani cassette a yaltinani ko wayno non mi yaltinani cassette kadi nder kadi aussi mboɗo sikki gumɗom taw mboɗo famɗi tawi famɗi hol année mo jara France jahami nde ko mboɗi yaare 19 ans taw mi heɓani 20 ans premièrement album 2012 ko toon jaltinɗa woni album yidde guiɗo guiɗo voilà beele a waɗi réussir nde o yalti France nde ko mbinoɗa ko guiɗo ko beele o nottitima inde makko beele kadi ko jinnoɗa hen ko a heeɓi hen en tant que France ganduɗa jimata ko Pulaar seeɗe wolof nanata hen eko keeɗimi seeɗe album he toon ganduɗa wonani ɗemɗe meɗen goni toon album beele woni toon album woni album international malla ko Sénégal naaɓe gonɓe toon ɓe tan kurtoto album eyyi par ce que aɗa andi saɗa waɗa débuté carrière ma sa waɗi premièrement album a wawi wiide ko ma dañ hen ha no jiɗirɗa ni kono ma waɗ album kam album mbaɗirta artiste waɗirta album ko ha taga sa wi an hande ka artiste wonde jiɗɗa wadde présenté walla banggue goɗɗo taw sa wi album ma nen ɓe ganda ka artiste mais sa wi ka artiste ala album ala goɗɗum mbiɗa sikki ɗon ne manque seeɗa gonga
kadi no mbaɗmi album o nde mi yiiti hen hooram tigi tigi ko Issa ɗum noon en beltanimomo o hokkanen kadi morceau goɗɗo garten yewtete mi salmini Issa Tohorma Issa Diaw en salmini kadi Maladou Senghor toon to France ko Diaw Kismasi mi salmina Gueddel Sall on ko ɓi yumma toon to France mi salminaɓe kamɓe fof mi salmina Penda Camara on ko bayal jeewo bayal Samba Selli joni kadi hokkanen morceau goɗɗo hande noon hornonaɓe onon foof on calminama kadi on teddanirama jonde pinal hanke hande ɗum noon bisimilla ma Issa dokka yimɓe morceau goɗɗo garten kadi e yewtere hen somi yeehi dande maayo mi tako e ngoore maaje iye dande maayo yomi yaa dande maayo somi yeehi dande maayo mi joɗo e ceede maaje iye dande maayo koye min mi yewni to joɗotonomi ceene maaje i mbiɗa soyno yeri tan yeri maayo to joɗe laacilana ina rewo sakitaji i walla dolingaje iye dande maayo yomi yaa dande maayo somi yeehi dande maayo mi tako e ngoore maaje iye dande maayo i nafore maɗa an maayo ko jawdi Allah wuuray maayo hay miskineɓe nguuray maayo somi yeehi dande maayo mi tako e ngoore maaje min koye min mi yewni to joɗotonomi ceene maaje Tijjani Yaatu Sarr on ko yeri maayo ko debbo yo morndolde i honnode saare ñang tigi mi yaddade ma Issa a wayrani yaddade ma mi wayrani no fewi ɗo balɗe gummi toon Issa nde Fatou a meeɗa yaddade ma mais yaddade ma machallah ne waɗi fayida sa yeehi dande ma ma taw toon gubbi ma taw toon kadi rewɓe fulɓe machallah enen jogui tirɗe mumen enen guppa ma taw toon kadi nayyi ne jara tawa toon kadi beyi tigui ne jara ɗum noon dande maayo ko dande maayo dande maayo ko dande maayo min enen foof Issa beela meeɗi fidde e nder reedu Fouta eyyi aɗa andi commune ko France ɓuuri wonde hay somi fiddi ɗo heewani des fois ko heewi tan ko somi arti ɗo vacance mi jogo ko wuramen walla guure takkiɗe ɗon ɗe heewani ko somi ɗo ko to ɓuuri wonde beela aɗa yiiɗi eyyi aɗa yiiɗi wadde fijirde mawde comme ça mbaɗa ɗum wadde bare mala mbaɗa ɗum horndolde mala mbaɗa ɗum ganma malla mbiɗa yiiɗi wadde kay mais pourquoi waɗani tan ma taw saaha mum yontani so yonti tan ma waɗe cikkuɗa wona an sali eyyi wona sahaji kadi aussi kono yimɓe gardat ni par ce que arta tan jetta tawa nalanke tan mbiya ɗum ar zone am par ce que nalanke sen zone ma wona kañum tan zone min jogui ko danam mi yimat après ne waɗi musicien ji poɗɗi yadde ma donc musicien ji il faut mbaɗe déplacé mais wona sahaji soɓe noddimi ɓe jiiɗat tan ko an tan gara jimina te yarata noon
mais kono isa aɗa wawi tuttude comme genre aɗa wawi ummade France gara par ce que hamin nana ko jimata ko jimata ko woni weeli min no feewi saɗa ara aɗa a haalata yimɓeɓe aɗa aran gara garda surprise yimɓe jirima noon yimɓeɓe jiiɗa pijana ɗum ene wawi tama hokka taw hokkani beɗa an a wawa arde tan garda min somi yeehi Fouta en tant que haɓe nanami mbiɗa jogui fansiji mi ƴetta volontaire am wadde concert mawɗo taw ko gratuit mi hokka yimɓe eyyi ɗum ma aroy ko ɗum tagui mi wiide tammo arani ma aroy aɗa fiɓi nene fiɓi nene haqqillam mais comme que projet no projet o yettata tan mbaɗa il faut jogonɗa ɗum feere kadi jogoɗa wallidiɓe ne mbawa wadde ɗum tigui Issa yewtere nde ko yewtere pinal hanki hannde en mbawa ganduɗa yewtude taw en kalani haala affaire culture men e cosaan men e fina tawa meɗen taw en kalani hen tigui so wiyama cosaan wiyama fina tawa tigui artiste aji ketta hen caggal woni nalankoɓe men yimoɓe beele hannde aɗa jogui ganduɗa miijo wawde yimde musique aji men ɓendude hanki ko wayno jimiri Gella Alfalen mayno ko wayno jimiri Samba Diop Lele en aɗa andi ko jimɗi men cosaan tan ɗi pamaltaɓe ko wayno jimɗi cukkal en jimɗi men cosaan hanki taw ɗi gaddiɗa ɗi majja en mbawa majjinde par ce que ko onon sukaɓeɓe hannde mbawi darade en jimana yimɓe ɗin jimɗi saaha foof hayson jima ɗum 100% taw oɗon mbawa nanna ɗum e nder musique men beela jimɗi men cosaan ne mbawa majjude taw kamɓe yaruɓe noon ɓe tan ɓe majjata beela beele aɗa waɗi ɗum aɗa waɗi haqqille ma wawde yinde ɗum malla a waɗani ɗum haqqille ma eyyi ɗum ne jeeya projet jaam par ce que sa ƴeewi e jimɗam ko jimami hen ko heewi koye mabɓe ƴogami koye mawɓeɓe kamɓe keɗoto noon jimɗi mumen ko heewi hen kadi aɗa andi jimol goto fof ene jogui bar mum no yimirta neɗɗo wawi wiide ene yima ko yimano neɗɗo wawi haalde ko haalano eyyi kadi minen somin gaari min mbawi wiide koɓe mbaɗanno ko fewani walla wona noon foti wonirde min ƴewata tan ko ƴettude hen kadi min ɓeyda hen goɗɗum kadi jamanu no yarini ko noon tan jarata eyyi kamɓe ene woodi noɓe kawrirno e jamanu o noɓe gaari nde e minenne kadi jamanu no yarini ko noon min jarata kono kadi e nder saaha kadi e nder concert uji am mbiɗa yima hen jimɗi ko wayno Gella e Alifane jimɗi cosaan kadi ne tawi e répertoire am mais aɗa ɗamni waɗan ɗum tan morceau spécial taw ko aɗa mbaɗa ko wiyete ko français wiyata ko rendre hommage mbaɗa ɓe hankkide taw ngol ɗo jimol kam a yaltini ɗum yimɓe ganda ngol ɗo jimol nokkuɗa koye jimɗi meɗen hanki aɗa andi jimɗi men hanki Issa haɗi mbaɗi fayida min kala artiste joɗɗo en tant que suka mi haalante ɗum ɗon par ce que so tawi jimɗi men hanki ɗi majji ne wayli ko pinal moƴƴi e pinal men majji voilà min noon koye pinal meɗen dillami ko ɗum jahami anani ɗum noon onon sukaɓe oɗon poti ganduɗa yimde e jimɗi men e seeɗa machallah daaɗi mon ne beeli oɗon mbawi yimde so tawi on mbawi nokkude e jimɗi men cosaan ɗi on mbaɗan réussir han hannirta ni min e yiyamdam dal voilà nde ko noon oto gacce ɗum majja ne woodi jimol mo pentu gonmi koye liggade ɗum gasnani bon mbimi jimol ngol ko hamme bureau modi comme mais ƴettumi ɗum koye répertoire Gella e Alifane heddoto ko no yimir ni kanko o yimat o yimi ɗum tan dande makko ɓolere taw ala guitare ala haydara voilà mais min mbaɗɗumi ɗum koye musique eyyi voilà mbaddode seri par ce que ɓayri koye jamanu oɗon gonɗen oɗon mbawi fentude ɗum eyyi ko noon tigui wadde ɗon calminirten gorko mo ɓoggel woni Amadou Demba Traoré tigui salminama juurama en gartan kadi Issa hokka en morceau goɗɗo mbawen kadi artude e bundu yewtere he hammeden pirom moti kome somi yimide namme pirom moti kome omi yanden tirine mi ala janjay mi ala ko wone mayo hande pirom moti kome ko hammeden pirom modi kome somi yimide namme pirom modi kome omi yanden tirine mi ala janjay mi ala ko wone mayo hambe pirom modi kome
fayi ko Saint Louis Sénégal ko holli seɓɓe darankoɓe ko gande men subalɓe isala ko ñiɓide mebiromodi kone somi yimide namme biromodi kome komi yal Penda Sarr mo ngawle ko debbo o mo ngawle ngarago Penda somi yimide namme biromodi kome komi yal Mbodj Amadou Siley Mbodj mo jamme mbawa ya Amadou Siley Mbodj somi yiminden hamme biromodi kome momi yanden bayangoyama dumbare koco liwel yo koto hammeden biromodi kome hamme biromodi kome imayo koy sonanama ko funange nange kame futen nange koma kanden fine jule isalmine duwe jabe miyero hamme biromodi kome somi yimide namme biromodi kome momi yanden juballoji kocoliel ijoje liwel yo kono hammeden biromodi kome hamme biromodi kome ndeysan tigi hamme mbiɗen modi kam sa yimi ɗum a yimi tigi jarɗo gati ko gorko tigi gaccunoɗo ñalande mi salmina Kadia Sarr toon to Amérique on ko doom bayam tigi eɗen mbaɗe signal seeɗa Issa mbeɗe sikki artan yimɓe tan holko surplus mo joganiɗa leñol ngol hannde e hol golle ɗe gonɗa e wadde hannde toon to Paris la France eyi ɗo joni kam aɗa andi ko heewi ko ariti à cause de coronavirus gonaɗo eyi kadi so ariti kadi yimɓe mbawata tan kadi ko yettude hen Allah wona ɗum ni yiiɗo noon mais ko ɗum daña gonga neɗɗo kadi wona ko yiiɗi ko dañata koko dañi ko ɓamat eyi kadi yimɓe ganda kadi ko ariti ɗumen ko wona cahan ko rafi donc min mbawata tan ko muñde no heddiɓe muñata ni artiseɓe eyi bien vrai que ne muuse artiseɓe ɗum muuse heddiɓe vraiment ne muusi ko eyi donc muñata tan ha di oɗo saaha kono hatta komin poti liggade ko min liggor ɗum nde Allah waɗi ɓamti fof kadi taw min mbawa dartaɓe min gonnoɓe ndeysan Issa mi nani tigui toon to France aɗa joué e salle uji ɓurɗi mawnude aɗa waɗa hen programme uji baɗɗi fayida te ganduɗa wona hunde wemde artiste men ɗum ko jinggol malla ko ligguey ma hokkuma ɗum eyi ko no mbimi ni tan kadi ko neɗɗo de kala ko mbatta jogo hen fulla ma e fayida ma ko mbatta ko mbasa nanguir ɗum ko cahan mbasa nanguirde ko fijirde eyi ganda ko ɗum ɗo woni métier ma ko ɗo Allah hettinma ko ɗum ɗo mbawɗa ko mbawɗa ko mbaɗa ɗo kala ko nanguɗa aɗa waɗa so tawi aɗa waɗa no foti wonirde ni tan ala tawete hen ala tawete gonga e tigui tigui holto ɓurɗa hol sal mo ɓurɗa wadde ganduɗa taw ko aɗa andi oɗo concept tigui ko mo mbattuɗa haqqille ɓurɗo waddema ɓurɗo wadde remarqué e ma eyi nden so waɗi noon est ce que yeeɓoɓe mettinta walla ɓe jonɗaɓe mettinta mais aɗa andi neɗɗo ɗo pijata ne heewi kono no woodi tan ganduɗa ɗo ɗo dariɗa ɗo aɗa waɗa sentir an tigui ɗo kay ɗo ɓuuri weldema ala franchement concert uji mo jomi France ɗi ko heewi hen mboɗo waɗa hen ko mboɗo waɗa sentir
somi wi mboɗo lima tan kadi mi juumat ma wot taw fan sadio ne keeɗi mi ala minen ɗo ari oɗo sal nde ɓurno hewde ko ɓiɓɓe leydi sénégal tan noototoma malla leyɗele ne waɗi woɓɓe hay tubakoɓe ne nootoma ɗon tigui ko yettere Allah Issati Bou so tawi ganduɗa mi wima holko jinnoɗa mi namdoma taw mi namda hen holno mbiyata kam holko jiɗɗa mi namdo tawi holko jinnomi o e voilà eyyi mbiɗa sikki ɗo joni ko fonno namnede ko a namni ala ko jiɗɗa haalde taw mi namda hen ala ko jinmi haalde taw namnaki mi sikkani tigui ko taw holko jiɗɗa mi haala mi haala ala min kay ko namdotoma mi namdimama heddi noon ko an o taw holko jinnoɗa haalde taw min mi namda par ce que aɗa andi neɗɗo kam sortata e neɗɗo timmani dal voilà remercier heɗotoɓe et puis e yeeɓoɓe kadi e wadde remercier ɓeɗo aussi wonɓe ɗo e karallagal ɓe jaggan men ɓe e an aussi mbaɗɗon invité o Pindi TV no way France beele ne yeeɓe beele ne watta haqqille ne jogui toon France ji min Pindi TV tellement ne yeeɓe France cikkannomi ni ko télé kono garmi ɗon e gandum ko site ko mbiɗa ko tigui ko Issa Domane Sy ha joni jarten mi salmina mawnom Kadia Dieye mi salmina kadi Thila Wade mi salmina daroɓe ayaw Pindi TV kala mi salmina Kadia Sy Kadia Samba Sy toon to Amérique malla mbiyon toon to Taga salminama juurama mi salmina bandiraɓe kala Issa ɗon artanimɓe morso dabɓo tan jirwuɗo mbiɗa sikki en guddan yewtere nde mbiɗa sikki jirwuɗo guddan yewtere eɓene mbaɗa kam signal oto ɓe barde voilà giɗam bollelare mo yiɗirani jawdi hay añirani basal ɗo gonmi fo ne gonden ko giɗam bollelare mo yiɗirani jawde hay añirani basal ɗo jami fo ne jaden mi fasnaki giɗoyo mi woodi ha fote maɗa giɗelam mampinta Seydou Diaw mbiɗa ko hande mi jara giɗelam on ko esam mampinta Seydou Diaw ko hande mi yewta giɗelam mona yiɗi mi tampinimi mona ani mi foftinimi giɗati kan nancata kaña funtan yittata kono giɗone weɓinenam Issati kay ko maydiɗo imoni yo garowo ko giɗam bollelare umoni yo garowo ko giɗam bollelare ani yatiɓe muɗum ko giɗam bollelare ani wandiɓe muɗum ko giɗam bollelare i wotoyami ye sa yeyinen ye mone yiɗi mi tampinimi yo mone ani mi foftinimi kiɗoti kan nancata kaña fumtan yittata kono kiɗone binene ndeysaan ko Issa Domane Sy gorko mo wadde bere e makkaji somi jingui mi wiya gorko mo horndolde Sara Niang tigui min beltima ɗomin parnoma ɗo ari ha ɗon ko ɗon tigui mbaynortoɗen bandiraɓe aɗa waynade bandiraɓe gudden yewtere nde eyi bandiraɓe mi salmini on mi salmini kala jeeɓoɓe Pindi TV kadi ko weltanade on e weltanade aussi ɓe ganduɗa kañumen mbaɗi créé ha eɗen mbawa joɗade ɗo eɗen jewta eɗen mbaɗa ko jiɗɗen ko ɓen kadi calminama mbiɗa salmina leñol ngol foof kadi ndeysan en mbiyaɓe kadi ha saaha goɗɗo ko noon tigui wallay a jarama mi salmina kadi nenom Halimata Samba Tidiane mbaɗa mi wiya yumpañam mi salmina ɗum mi juura ɗum en tant que ko Issa joni ɗo tigui mi yejjita mi salmina Fama Oumar bandiraɓe daroɓe ayo Pindi TV kala salminama mo limti kala juuma mi weltano ceerno Seydou ganduɗa gonɗo toon to marché aslem ɗiɗo brodaji joɗɗi son jeehi tan mon taw ɗum toon maquillage joɗɗo oɗon gandi ko Faty Ndiaye tigui hande rewi ɗo ɗum ɗon mi weltano kadi Issa Toksel goɗɗo joɗi ɗo gorko mo waɗi bere Issa
jaw ala yettode noon bandiraɓe ko Tidiane Toussar kala ko jiiɗen ɗo feewi ummi koto jomiraɗo subahanahu wa taala kala ko woni hen gandon kono neɗɗo kadi way noon gati neɗɗo timmani gati hol jooɗiɗo toon to suudu mum ene heeɗo en tigui taw ko kanko woni ɓuuri humpitade tigui ko mbaɗeten ko ɗum noon kala ko woni hen en ɗaɓɓi kadi yaafuya bandiraɓe hettanno to kaɓiri to ko Ndeye Massile Thiat Walo Amadou Touré ko on tigui jaggannonoga banggue bandiraɓe yesso haalirde ko sehil moon guiɗo moon guiɗo fulɓe kala Tidiane Toussar debbo mo horndolde Sare Niang Palibe Boubou Jeeri hedrango e molarago herse Allah yiwedeɓe kon tigui arno yewtude moon bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen so saaha goɗɗo so gano ñaawi ɗo e Pindi TV inchallah. Khalifa Auto ɗoftata on e émission moɗon pinal hanki hande mo Tidiane Toussar.